kan hidda ko Jalla Ibrahima moɗeri koni woni aduna milla kulu bali dikko bawɗo guitare bawɗo jiiɗo bawɗo jimri jeeyaɗo kadi ndeysan e groupe aji kontirɗi gonka Afrique saabu min kaali seveni o Montele fondation min mbaɗi ko jokkude maaɗi ɗum woni énergie international firte pulaar ko yaade dow yatade groupe mo hulani en gandi laamu jolowo ndimago groupe mo hulani Gueƴƴel sabu misen Allah jimowo ɗo omo jogui kadi ndeysan kanko kadi waddu guitare hoddu e nder aduna kadi min mbaddi hoddu e jimri taw min mbaɗani guitare e kadi o joguima kadi gonɗon miijo hande sukaɓe wuliyensi foof e musique fo min koɗi ɓe mbawi ɗinɗon jimri fof ko juɓɓudi misen Allah kuuɗe e bisimilla bawɗo guitare bawɗo e joni noon sikki ala Seydi Diallo wono bonde jogui fodde ina hani tinno e fodde muɗum de eɗen kala hakkude fulɓe e wambaɓe ko jiiɗigal ciigal hay sa jibinama woni bambaɗo hay sa yiɗani ñagade aɗa wawi wadde fondation uji ha heewi saabu arti fof ko sa jibini kam min mbi ko ya janggine ko yiɗi ta aɗa wawi guitare aɗa wawi hurdu aɗa wawi asko aɗa wawi tarik taw miijo ma addanma ko remde aɗa wawi remde saabu ndema ko ɗum juɓɓini aduna o taw Allah addanma kadi miijo maɗa ko gaynaka aɗa foti awde saabu gaynaka e aduna yaɗata taw kadi Allah addanma nde tan ko wadde commerce aji aɗa wawi wadde commerçant guuraɗam ɗon gurdam taw Allah addanma kadi miijo ko rewde fulɓe maɗa tinno moƴƴit no ndewirɗa e fulɓe maɓe ha gandana holɓe ndewɗa e mumɓe woni yontede ñeeño kadi ko andude ɓe arata e mumɓe e sa woni ñeeño foɗani dewɗe no Allah wini tan subaka foro kam joni noon minen mbajo fulɓe ene sa woni pullo ino tawre pulagu saabu pullo fotani wiyede tubaku jala so pullo yama tubaku yennama so pullo yama arabe yennama pullo foti wonde gorko dariɗo joguiɗo muñal joguiɗo cuusale gacce e aadi an pullo noon aɗa foti janggude janggina ƴeewa ɗaɓɓude foɗodirede candidat ji hay so an bambaɗo aɗa foti foɗodirede candidat ji wona maire wona président wona gendarme wona police walla douane fof ina foti wonde sabu aduna o tacci dawal ndeka so neɗɗo joɗima aduna tacci yeehi ɓaari aduna kañum ko neɗɗo foɗanto doga rewa e aduna wona aduna hay goto rewani so wona Allah taɓɗuno mum ko neɗɗo foti dogde a fo aduna sabu aduna o tacci dawal ɗum noon miɗen ñaagui gonka ka yimɓeɓe fof tinnodira hay goto wawata ɓurdirde goɗɗo e gonka muɗum sa yi neɗɗo no golla hunde e ndewel ma jokkodiron so welanima ne woppu jomum tan deƴƴa e ande kadi bambaɗo hakkille goɗɗa fotani hawrude mbiya an no mbiyataɗa ha haala mbiya min yiɗi hande ko joni wiyataji adno o taccingal dawal
Adama Jama Demba ko doaño aéroport on okki kanko pullo meeɗa okkude bambaɗo nda permis de la conduite nda carte grise on wonni kam pramiri min sewul afiya bisimilla pullo yimɓe meɗen ɓe fof ene tawtora denɗiraɗo tedduɗo ene tawtora Ba Demba Bocar Demba mi haalen to e Sénégal to denɗam e miñam sehlam no feewi kolliɗo hakkude oɗo e bakuma Gueɗa Diaji eɗen nganndi déjà on ko addi ha maari wuuro tawi ila ene ɗemna en keɓira en médérata ele emele wi bandiraɓe ko ɓale ƴañorde firtude sa wini aɗa ɓaaro ala ko woni caggal a yanat ɓe forirɗen ɓale koɗe ndewse subaka fof ndiyam ɓuurɗam beela simmu o tiiɗa sa ɓaarima e ɓale ƴañorde baɗɗe kanŋe e kaali sayda o mbi a yeeyat kanŋe o cooda ko ñamɗa ko woni bandiraɓe eɗen ɗo kadi ndeysan yimɓeɓe tinnani hakkude bandiraɓe eɗen nganndu kaylaka ɓe tagana hay batte so wona janggi sabu alduna jomiraɗo aadi kala mo teddinani bandum so maayi ko janggi feewi o aadine kadi tawi aɗa yeeya bande hay sinno ko fenade ɓerde maɗa waɗi a fokkiti sa maayi ko aljanna pamɗa sabu koye jeyaɗi sabu miɗen jiiɗi worɓe jogiɓe miijoji ɗi aduna waklitima sabu miɗe jogii sukaaɓe ɗiɗo wambaɓe ɓen ɗon mbiɗa anndi ɓe jogii miijoji ɗi ngannduɗaa ko jarɗe aduna hen gooto ko to e bulli woni Ba Paate Daali hay Ba Paate Daali jogiima miijo ñannda himɗinii geɗe e miijo wonmo goo ko musidɗo men miñen Ba Seydi Geɗa e ɓeɗo ko jogiɗi miijoji ndeysani fof ko montoji aduna o enen kam hay sen kalani ma won ko renndo ngo haali sabu en danni groupe aji kewɗi en joƴƴini miijoji kewɗi ɗo gonɗen ɗo ha duundi wiyeteɗo Niger radio muɗum wiyete ko Kawral wonko kalɗen hen ha to leydi Burkina Faso ɗo wiyete Djibo wuuro Hamidou Hankulle Allah jaam wuldi haali en joƴƴini miijo ɗo wiyete Benin capital muɗum ɗo wiyete Cotonou eɗen tawɗa e Diallo Ibrahima Kalidou Gallo o woni démartere en joƴƴini miijoji kewɗe e nder Bamako ina wayno mo gondumi ɗo ɗum waɗi raɓane eɗen tawda wiyete Nalla Fatinodirtedi Sigila min jiite musidɗo teddu o so ngala laadan noddinde ɗum ngara laaji mañam ɓugo e jeewayani cakkuɗum o japintati mum on pullo adani kam hannde o bacamen geɗa kala leydi jiɗɗa komin jogui biyema en jiiɗi e liyetina colonel Amadou Youssouf en e général jontaɗo général Amadou Toumani Touré ele yiitina sare on ko mabo jontaɗo kayɗo jeeya ɗum waɗi ko laafio maɓe kadi yontaɓe birgal jontaɗo to e Wulesa biyeteɗo jiyaɗo e wondiɓe muɗum ko wani monsieur Hussein en monsieur Yibba en monsieur Da en wiɗitaɓe de e ɓuuri jontaɗo o hono Tidiane on ko ɗo e seedi gani e gollitiɓe men ORTM kay wayno Ba Madane Amadou Mamadou en Salih Sidi Be en Mamadou Kadi Be en e ko wayno Saydou Kane en wayno inspecteur jontaɗo Mamadou Konde ɗon e kay enen jejjitani Nalla Faate bisimilla
baɗo leboro nata fulani Dujade ude siko sai ko sere wadi ba ko baɗo leboro so